inna alladhina satawi ko ben farragu sernduno be dinahum dinemu men wa kanu lati shi'an ene mbadi pelle pelle ene biya ko dum do be do biya ko dum do allawi an muhammad lasta minhum fi shay'in ala e ko anani lasta minhum ala taake mabbe fi shay'in huude hay huude am wananani ma e mabbe hay goto mabbe ajeyaka inna ma amruhum ay alhali mabbe hasbore mabbe e nyaawoje mabbe ila allah ko to allah summa yunabbihum ma allah habru be tal akhara bima kanu kabe latino yafaluna be gol anani de man jaa bil hasanati kalama ardi e gollal moccal kalama ardi e kongol moccol falahu asru amsalha o mo jogi sappo yeru mum kala baddo ko moddi gedel gotel allah yomma gede sappo ko famdi fof ma a heb dum kam kala baddo ko moddi gotel allah yomma sappo moddi dum ko famdi ko ko hewi ko ala do haaji embi waji goto jiyado allah o ummino ma nokku makko o mo juroyo ciernajo cierno o ene wawi taw ko cierno makko o mo salmini ya dum kanko non ko jallo o yettete o mo fayito cierno makko o mo juroyo dum kanko jall jallo o o witti jiyado allah goddo onne ene nani aya o omo nani Allah wi man jaa bil hasanati falahu asru amsalha Allah wi kala nyamlu do mi gotel mi yoba dum sap ko Allah goto dum dagani o do riba Allah goto dagani nyamlaama gotel o yomma sap Allah goto dum dagani kala mo wana Allah dum dagaki sa nyamli gotel gotel tan jobe na gasi Allah non sa nyamli dum gotel yomma sap ne dagani ma nyama kanko non onani aya o omo yidi jarri badema omo jogino ujunnaje do ujunere omo jogino ujunere o hawre jal jallo o wita paada o wi mbodo salmini ya cierno goto dan to ene wi e kaari yel mbodo juro yo dum o wi nawana mo deedo ujunere biyamo mbodo nyaagi mo duwa kanko jal jallo o nambi waji o ujunnaje sappo nyamluno ko ujunnaje sappo nyamluno tawa ndakere a de cierno o nyamluno ko ujunaje sappo ko cierno o nyamluno ujunere kanyum nyamluno cierno mo juroyto on won mo hokki ujunere on won mo rokki ujunere joni non kanko ciernaade o woni ko jewndade aya o jal jallo o ummine juroyo mo wirti jiyaade Allah itti ujunaje sappo wi nawanaami cierno o totta dum bodo jurom kanko jal jallo hebbiti wala andimo o wi mi meeda yiide mo mi meeda nande mo so wana hande kono non no jiruno kaldudo ni so o weli kam tottanaami mo ujunnaaje sappo de bodo nyaagimo duwaaw kanko jal jallo yaw wirno yi o itti hen tati o joni heddi jeedidi nde o yetti ciernaaje o salmini haado sari haaj o wi min de ko ngaranmi ko won jiyaada Allah mo pottumi to itti ujunnaaje jeedidi totti kam yomi totti ene juroma ene nyaagi ma duwaw ciernaaje hebi ujunnaaje jeedidi jogi e jungu mu ha boy limi tawi ko jeedidi o wi ala mi jeyaadi o wi ala ko an kay wallahi o wi ko an je o wi ala mi jeya sabu min ne nyamlume Allah ne nyamlume dum ko ujunere Allah non sey yobabe yobare ko sappo Allah wino ko man jaa bil hasanati falahu asru amsalha a gaddudo majjere fo gotel kay Allah yobadum ko sappo himi nyamli Allah kay gotel kay yobatami ko sappo jeedidi mi jeya jeewoy goddo o wi ciedo so tawi ko Allah wonno eyi ko an jeyi ko sappo tottimi kay en tati noon komi joññoɗo ɗum gatan mataw ɗon funi jiitu dépassé tan on ko jal jallo aha o wi noon man jaa bil hasanati kalamo arde kongol moƴƴol falahu asru amsalha omo jogi sappo yeru mum wa man jaa bisayyiati kalamo arde bonande wootere fala yuza illa mislaha allah ko moƴƴo de o wi sa waɗi ko moƴƴo yomma gotel moƴƴo yomma sappo sa waɗi gotel bongel o yomma gotel bongel gotel bongel tan o wawno kay yebdema gotel sappo bonɗi kadi wona kono allah ko moƴƴo omo jiɗi neɗɗo om kamɓe la yuzlamuna ɓe mustantake jobdiji mabɓe hay huude allah wi qul wiɓe innani no min
المسلمين عن محمد حالن يمبي بيمبيابي انني من هداني ربي جومم كم فيوني كم الى صراط فيود لا والمستقيم بوتشيغول هولغول لا ودينن دين ما غاندودا قيمن نفو بوتشيدو مله ابراهيم درا والبابا ابراهيم حنيفا ان اوني غاغالا بي بوب وما كان ابراهيم لا تنوكي من المشركين كو هيفرب وليبي ان صلاتي جولدم لنجولن مندي ونسكي ادوام الله ده ko jahanni hajjuji ko wa mahayay e ngurna man pop wa mamati e maydan fo lillahi ko Allah je ko dewanni Allah ko e ko kajjanmi ko e ko ko ngurmi ko e so mayde yonti fo ko Allah lillahi ko Allah rabbil alamin jeedo bind la sharika lahu dendi dido alana mo e dum ko kanko goto wa bi zalika o do tawhid umirtu jamirami yomi wat wa anana min awwalal muslimin arwande julbe fo mi woni awwalul muslimin min woni arwande julbe e goldo lenyol kul wi be غير الله بل كوكو وانا الله ابغي ربا دبان مي دويتل كوكو وانا الله دبان مي دويتل مين مي دباتا دويتل سو وانا الله هو الله او رب جيدو تاو ني وني جيدو كل شيء كاله ولا تكسب كل نفس فغيتا كو كالا فيتان زو بكار الا عليها سو وانا ويندي ادو ماكو كالا كو غولودا كوي ما وارتا اها ولا تزر فتان كيرون تاكو وازره بكار وزر فتان اخرى وند hay fitadu wotoro ronda sa ko bakkar fitadu won dum kay gor fo ronanto hore mum ko neddo o woni bande fof ko neddo o yinma fo o waaranana dama bakkar kam dum gama danyata du summa ila rabbikum ko fewde jom man marji ko woni rutorde mon so on duttima fayunabbiukum halana on bima kuntum ko latino non fihi mum takhtalifuna o don lurande huwa alladhi kanko woni on jaalakum baddo on khalaifa onon goni lomtibe fi anani lomtondirobe al ardi e leydi he onon goni lomto tobe leedi be njaha be ngar be do njaha be lomto duben enen ne wana ke lomtibe enen ne ke lomtete aha ken yahobe kay wobbe ngar warafa allawi min woni bamtudo ba'dakum yogamon fawga ba'din dow yoga darajatin darajuji be do mi hokka duben jawdi be mi wada duben wasbe ne piene be tufeje be do mi wada duben aldube be do mi wada duben wasbe ne donono be sakuji ene jengtine ne be masalan anani de tonoji simo allawi ko mi wadi non wal jahi wala martaba allay min burni bedo e dow bedo li yabluwakum allay wadirni ko o jarribo on fi ma ataakum ko rokki on ko bele feñe hen doftido e gofo wa alla inna rabbaka jawme sari'ul igabi kanko woni jaawdo leptugol liman asahu wanande gofdom wa innahu kanko alla laghafurun kanko woni jaafotodo jul rahimun jurmotodo.